e moƴƴe jarama e namdal ngal waɗi fayida no fewi kanum konngui ɗi to jiitani ɗo ko ɓuuri hen hewde ko konngui tan no neɗɗo miijorto ko wiyete konngui pular ko so tannini joni wiye pular wi ko ɓuuri hen hewde wona pular ko tawat tan ko pullo wino noon so tawi ha ɓooyi seeɗa noon inde makko majji watto wiyede pular wi sa ƴeewi joni ko wayno konngui ceerno Abdoulaye Oumar de mo lig seyba e konngui makko kewɗi ɗi o haalanno joni ko hono noon tan so yeehi ha ɓooyi seeɗa ewa so majjito watta wiyede pular wi ɗum ɓuuri hen hewde enen ko hoore men konngiji kewɗen janguide ɗo e dudal gaynako ɗi ko ɓuuri hen hewde no waɗi hen tawa ko konngui ten ɗi micciɗen ini hen onon neɗɗo ɓullorto yimre ni e konngui goɗɗi kadi nani hen tawa ko konngui cuɓtaɗi e nder jimi tawa koye nder yimre woni kono tawa ko konnguɗi galɗuɗi no fewi tan cuuɓe mbaɗe banggue ƴeewi joni ko wayno ko kewɗen wiide ko needi woni neɗɗago ko hakkille woni aade so tawi needi boni neɗɗago waase so hakkille yeehi farilla fawre ɗum joni ɗum woni koye nder yimre men wootere nan toon ko toon konngol ngol woni hatta noon ngol subte tan ngol hutore e nokkuji kewɗi saabu hayso tawi gando yimɓe en neɗɗo joni no haalan heewi hadde ha ɓooya seeɗa wiya gando kaari wi walla kaari won to wiyata yimre muɗum naggam tawa haalta yimre nde fof ha subto hen tan ɗin konngui ina hen hono noon tan woni kam ɗin konngui nan ɗon eɗen binde majji ko heewi seeɗa saabu meɗen goni hedde konngui joni tawi wona konngol pular tan pular nini wiini taw ko konngui tan ɗi ɓurnani ɗen koye men ɗin tan yeru tan hono mbiruɗen ɗo joni e nder kadi konngui ko wayno yimre 8 mars to wiyata toon so gorko no jogori hodde e galle wadde koma resa debbo ne jibina ɓesgu faggo barke hono ɗin konngui nan toon walla yimre meɗen hooreje mbiyata wonde e nder pular kon toon wiya ko timmani sakkare wonata suddare ko timmani caral so wattama ko timmani caral so wattama palal so teddi helal ko somi surka ko ñoli luuɓal so cuuɓe poti e maaro bottari herjat joni noon e ngol konngol ɓatti hutorede e gueɗe kewɗe saaha fof mbiya so cuuɓe poti e maaro tan bottari herjat surtout ko konngui tan doole hen koye nder jimi pular ngol tawa yi konngui ɗi won kodi garno siftinde toon walla tengtinde toon e nder haala kalten o kam ko ɗum waɗi hen hunde wande fayida waɗi saaha fof en guitta konngol tan jangguinen ɗum ɗo sukaɓe rewɓe taw ko konngol tan gargol e teelal hono ñanden bindande ko jangguinano ɗen ɗo wonde koddigal ko kutodiral so hoddiɓe kutodirani kutodirat so kutodiri kuɗodirat kulodirat joni noon jañña ɗum tan so tawi koddigal ko kutodiral guilay liɓodirde bagaseje guilay gorko on ha heete luɓodirede jambe en jaale en gasirde en e saretaji e ko nandi hen rewɓe kadi serta e luɓodirde ko fayi kutorde mabɓe tameji mabɓe ɓunude mabɓe goɗɗo mabɓe ko nandi hen e nokkodirde jeygue e nokkodirde lamɗam joni so tawi ɓe mbaddata ɗum aɓe garda neɗɗon arda e majji kala ko heɓoto e ma so ɓooyi ɓe kutodirat so ɓe kutodiri noon wattata ko hayso ko beyma walla guertoɗe ma jeehi to galle kaari tan wiyata ko dok forloy jeehi galle kaari ko neɗɗo bonɗo woni noon ɓe kutodirat ɓe kuɗodirat ɓe kulodirat eyyi ɗum nan ɗon on kadi konngol to jobbol wiyata wonde koddiɗo defa defta rotta adda fadata ha ñama heddande adda on so saggini e baɗum ana godda jarama ko on noon tan wayi